bon warde jaabade une première question o juuɗo quelle est la faiblesse des peuples o ɗum woni yalla hoto pulaaku hoto jawɗe pulaaku bon ko jimi haalde ɗum majjum annon pulaaku no heewni e Afrique ana famɗi keɓa si ethnie ɓurɗo pulaaku heewde sa ɓamii Afrique fof nene ɗen keewi kasen noon sa ƴeewi pulaaku ana famɗi si jogiiɗo barke foto pulaaku eɗen jogii jawde alhamdulillah rabbil alamin sa ƴeewi ɗum kasen ana famɗi potuɗo pulaaku e janngude yewde jangde anasara warde jangde alquran sabi ɗum tawɗen yo diina meɗen aywa nanno eɗen keewi eɗen jogii jawdi eɗen gaɗi barke aywa ko waɗi nanno fa hannde e dokki arude yeeso ɗon probléme makko o woni ɗum o yiɗi famde aya min kam ko jiimi ɗum organisation tan sabi ana heewi siiŋaaji ɗi pota en heewde ɗi pota en jawdi mais ɗi ɓuri e yaarude yeeso kammari eɗi jaɓa janngude eɗi kaalda eɗi kawra eɗi dawrida ay ɗum ana famɗi e pulaako accono ka hakkede e ɗum famɗi e pulaako nde pulaako darima nde yimɓe sappo kaali ni gaɗe dawale fa moƴƴinan ɗum fuu ɗo weetata fuu jettoɓe ɓe fof jalta mbiya ngala hen ɗum ana e pulaako wonde wonjama e pulaako si gama pulaako gadde jawdi fa moƴƴine hunde banggal ɓenguɓe e sukaɓe meɗen nde kalduɗen nde yimmiɗen fuu on fof jiɗɗan sahe muɗum fa laaɓa wiyaɗe ɓe nawɗo fa jeere hen fa ñama jawdi meɗen ɗum ana e pulaako sen mati en kaldi en kawri fa moƴƴinan pulaako nden immi enen jaati kawate e koye meɗen yimɓe iwata ley meɗen gona ko kalduɗen ko fof jaltira hen ɗum ɗum wona goɓɓe de enen gaɗi koye meɗen nanno ko famɗini pulaako ko purɗo famɗini pulaako wona goɗɗo de pati kappe hay goto tawi si goto famɗina e pulaako pulaako famɗini hoore mum wallahi wallahi billahi allah so pulaako ana nangodiri so pulaako ana dawrida hay goto wawata e hay goto yawata koyen ka se dabere wala se en kaali en kawrata nde goto immo fa haala goɗɗo wiya o moƴƴa se mani woni fannara ɗo hoɗo e jalten jaren banggue e gaɗi enen hakkilodiral ngal wari waddi en fa haaju meɗen fo hummi ay ɗum boni pula sagiraɓe nanno ono wiide e moƴƴina baale goɗɗe mi miiɗani yeɗe ɗum nafa no amir o wini ley tagtal pula ko leydi fou so nangodiri onon fulɓe ɓe so naddi damugal gotal so jalti damugal gotal c'est tagtal pula ko international seɓe nangodiri ɓe mballa baale ɗe par ce que leydi fof ne jogui ɗaftal muɗum se mballodiri dow ɗum fof mbiɗo taƴƴoy onno taƴƴoy ɗimin mayani e pula ko yaha yeeso accee sukaɓe meɗen ɓe jangga pati jurman e jawdi meɗen se garo fa mballen pula aywa hande ƴeewe ndeɓe puɗɗanode ɓe puɗɗanno tettal pula ko international alaji kaliri o seede avion ŋaaji kebbina groupe fulɓe mawɓe fulaako tedduɓe e fulɓe ɓe ngari Bamako walde nde joƴƴina leyɗe aɗa foti sappo e nayyi leyɗe ko imine yimɓe muɗum sengeri hande hoto gonɗe se noddi baton fof wiya min ka miɗo jogui haajude min wawa ɓamde biyo waɗe min mi wawa ni to de min wawa ni ga hay noon woɓɓe ɓenne nden soɓe ɓuuri en ɗum kan en ƴeewde pati jurmoɗen koye men pati jurmoɗen jawdi men ƴeewe yalla ɗen gaɗa pulaaku ko jiɗɗe pulaaku laato yalla ɓengu meɗen se mamru yalla ana heɓa ɗo jokka sabi minen min kuuɗi de ko min kuuɗi hannde minen hooreɓe teftal pulaaku international yettide fa paamon koye fulɓe nane ko haalta ko goonga ko min kuuɗi pati pulaaku o majju minen ɗum min kuuɗi de pati pulaaku o majju sabi se ni jokki conférencier o haali e leydi famɗi burgu famɗi nayi ɗi keewi jama o heewi kawral waɗali hakkude meɗen enen huɗo jokkata ɓe mbarano ɓe keɓi pullo fo ɓe nangga ɓe mbarat o nani mali fewi hecci gañan tan fulɓe ɓe ɓe mbari o nani Côte d'Ivoire ko ɓe anni wadde fulɓe
o nani benen koɓe gaɗi fulɓe les burkina ɗo oɗo andi ko fulɓe gaɗa ɗum fuu yo rafi kawral e rafi dawrididde fa leñol ngol yaara yeeso ni foti tawna ɗum e manque e jawɗi e manque e yimɓe e ngana dofe en e ngana jayɓe e manque e barke nen no tinnoɗen pulaako tinnoɗen fa hannde nangodiren mballodiren kawren fa townen pulaako townen diina pulaako ɗum woni diina sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum jafoɗon